Jalika, alaa ka dajaani ngoo wuro. A muñii ko waawɗaa muñde. Hannde ɓe torkiniima yeeso yimɓe fof. Ko mbattataa o galle? Parce que aan enɗam renndin men min e ma. A yii yaayam alaa no tampiraani pour yo mi addu banndam e nder galle he. Mbiɗim noon sahaa fof enen ƴeew enɗam ɗam. So e dewgal enɗam ene weli. So tawi a watti hakkille e enɗam ɗam, mi watti hakkille e enɗam ɗam, dewgal men welat. Ayi, ko ni ndentirnoɗon. Wonaa on coodi ko moƴƴaani. On ndiiwi Jaliga. Onon peeje mon e peccorɗe mon haa ndiwɗon Jaliga yehi. Ay no ɓernde ma huɓɓirani ɗum ɗo ni. Ko ɓuuti holliri, huɓɓat tan. Ko heddi heen ko, ko huɓɓat tan. Ko woni? Muñen ɗo ko mbedda. Muñen. Mère, ko woni? E Jalika, ummo, ummo ɗo. Ummo, ummo. Ummo, hare yimɓe tawde ma ɗo, anne. Cikka noon ko mine ma, keɗiɗaa ko